Salam, salam. On mbaɗaama keɓe, oɗon namde mbar ko jam, cellal, kisal, ndam woni to ngonɗon. Merci encore une fois et bienvenue dans votre chaîne Rap Pulaar Innovation. Voilà, vous êtes là avec votre ami et frère Mister Lambalo Lamɗo Lamaɗo. Comme no kewɗen waɗi de temps en temps ni yaade jillu. Actuellement kadi eɗen ɗo e Douta Seck. So yimon Douta Seck, eɗen nganndi ko lieu historique. So yimon Douta Seck, eɗen nganndi ko lieu mo hip hop pulaar woowi. Hannde kadi on est là pour waɗde celebrate le hip hop pulaar avec Mister BB MC, mon ami et frère, mawɗo Djibril Galsen. Voilà, l'homme mo ngannduɗaa hip hop moom so noddi, voilà. Hip hop moom so noddi, gaaji mbaɗat woppa zen, ngara noto, voilà. Djibril Galsen, eɗen nganndi hay gooto waɗataama présenté hannde. Un acteur culturel incontournable, voilà. Mawɗo Djibril, mi salminiima, mi juurimaama. Yeah, salamu aleykum. Mi salminiima Lambalo, mi salmini Gawji, donc, jaajëf. Voilà, Djibril Galsen, que représente actuellement surtout oɗo concert mo BB MC waɗat ɗo e Douta Seck? On question méthode jaabaade, que représente o concert? Holko waɗa représenté BB MC? Mais beaucoup, hein, parce que BB MC wiima o woni premier concert rap pulaar baɗaaɗo e Dakar. Donc, o wi yimɓe njehii concert aji, njahri concert aji. Won peewɗi, won ɗi nganndanɗaa wiyata peewaani, mais wonno yaari. Mais o woni premier concert rap pulaar ɗo e Dakar pour BB MC, ko noon o wi. Donc, o concert woni fof. Wiyata e confirmation, wiyata e validation. BB MC jooni fuɗɗi waɗde musique quoi. E yo yimɓe paam, o woni premier makko concert aussi. O woni premier makko concert e nder. Yeah, c'est ça. Voilà, comme no wirni, bon, BB MC wi ko on first concert e nder Dakar. Concert makko, concert pulaagu. Donc, voilà, holko jogiɗa kadi wiya BB MC surtout? Mais qu'il se fasse plaisir, hein. C'est tout. C'est-à-dire, kanko mo yiɗi musique. Musique ne yiɗi mo. BB MC wiyata heen jogii talent, ɗum ko weddaade naange e ɓooɗe. Sa weddima naange ɓooɗe no wayata? Ko artat tan, santat tan koye ma quoi. Donc, BB MC woni musique, il est plein de musique. Ko ɓiɗɗo pullo, pulaagu heewe mum. Baawɗo waɗata ko déjà, ko cukalel, wonto fayi. Et puis, ko hannde fof, ko hannde fuɗɗi. Donc, yo qu'il se fasse plaisir, o hokka ɓiɓɓe fulɓe aussi mbelamma. Garɗo fof yiyat ɗum ɗoon. Min alaa ko mbiyam BB MC. Et surtout concert 100% live. Yeah. C'est rarement. Mais surtout ko avec grande surprise gooto mawɗo, parce que ko waɗi rare. Concert o waɗa scindé ko en deux parties. Fof ko live en wonata, parce qu'il va jouer avec orchestre, woni son BB MC mbeli tan ko jouda ɗum e orchestre carrément. Mais aussi ne waɗi son BB MC nganndanɗaa ko DJ wonata caggal, ngadden partie mbedda o, hip hop o, scratching et tout. O jouata ɗum aussi ko live avec DJ, inchallah. Donc ɗum woni concert o quoi. Hol message mo jogiɗa pour waɗa lancer notre artiste, artiste aji men wonɓe ɗo, voilà. Message mo mbaɗanmi lancé à nos artistes, yo ɓeydu liggaade. Yo ɓeydu liggaade. Musique o, sa woni heen, certes ko passion nannuma heen, yiɗde, mbelamma et tout, mais yo mbaɗ ɗum ko liggey également. Ko liggey, il faut yimɓe mbaɗ approprié on terme, mbaɗ ɗum ko métier, e métier ko foti yoɓde yimɓe, e pour yoɓe yimɓe, il faut yimɓe mbaɗen sérieux gooto, njaɓa waɗde ko poti waɗde ko, njaɓa yuurnitaade, njaɓa waɗde recherche, njaɓa yaade kala ko woni e ko njiɗi ko, nanda heen. Sa yii joomum njiyata ko musique, sa yii, sa nani joomum nanta ko musique, kala ko joomum woni e dow mum wontata ko musique. Ɗum tagata noon affaire o wona e maɓɓe faayidaagal, et puis daña ko poti dañde heen ko. Le message, il est très simple, il faut beaucoup de travail, il faut beaucoup d'abnégation, de persévérance, et puis affaire o yoɓat quoi. Waaw, merci encore une fois, merci. E bon, an kam min mbaɗama ko siyaare. Kala to min ngari e hip hop, kala to min ngari e culture, min tawat to ɗon quoi. Yeah, tout à fait. Voilà. En tout cas, merci boss. Jaajëf. Merci. Yeah, brother, on est là avec notre ami et frère Junior Baro. L'homme de hip hop pulaar, hein? L'homme de hip hop pulaar, l'homme de hip hop pulaar. Junior Baro, mi salmini, mi juurimaama. Yeah, mi salmini frère, avec plaisir aussi fottude ma ɗo. So mbiɗa yiya hono ma en, ko weltaare wonanta kam, parce que ko kaɓantoomi ko ɗum woni ko kaɓantoɗaa an hoore ma. Vraiment, Lombaalo, machallah quoi, sako. Ko représente oɗo concert pour BB MC? Pour an, oɗo concert, ko holɗum e BB MC quoi? Ko challenge, ko, je sais pas, holno njiiruɗa ɗum pour BB MC? Non, pour min ko fierté mawɗo pour BB MC, parce que kala artiste hannde jaggo micro, rêve mum ko jouer ɗo e Dakar, jouer kadi aussi kadi Esplanade. Surtout hannde ƴettude engagement jouer Esplanade Douta Seck, wona huunde gooto ngannduɗaa famɗude. Ene famɗi artiste keɓɓiino ɗo, wona huunde gooto famɗude. Ko huunde mawɗo. So artiste haa yehi rek ƴettude ngal ɗon cuusal waɗde ɗum, Faam artiste oɗo wonto tolni, omo anndi kanko wonto tolni, omo anndi kadi public gonɗo caggal makko. Wadde hannde ko cuusal waɗata ɗum ɗon. Wadde hannde Bébé alaa ko mbaawɗen waɗde, alaa ko mbaawɗen wiide mo, so wonaa waɗde mo encouragé e yo ɓeydu ko waɗata ko. Parce que hannde Bébé waɗi remplir fof, kala Fouta, kala concert poɗɗo waɗeede Fouta, en njii Bébé waɗi ɗum, joui ɗum nice, jouat, hebbinat, kadi welnat, fans uji mum mbeltoto. Wadde hannde ɗum ɗo ko ngannduɗaa ko concert ngannduɗaa ɓooyɗo namdeede. Wadde Bébé yo ar joui ɗo. Wadde Surtout concert 100% live. Waay, wonaa huunde gooto beeɓde. Ko waaji ɓe mbii ñannden ko ɗo DJ Leri quoi. Mi wii tam naafiki leñol. DJ Leri ko wii ñannden ko rek. Pourtant, gonga haalde. Yimɓe déplace o ngara, ngummo, hay gooto anndaa ngara, ko pawne ɗo playback boy. Ɗum foti gasde, foti gasde. Non, gonga. Ɗum moom, so wonti ɗum ɗon moom, mi keɗo radio jaamen walla mi jooɗo galle jaamen, min keɗo musique aji ma quoi. So wonti ɗum ɗo woni concert moom hannde moom. Concert moom, artiste, a wakkilot. Sa pelti waɗde concert, ngara mbaɗa live. Après, hay so wonaa 100% live, mais moom yo won 50 walla 60 live, ko heddi ko hannde ko jouyta quoi. Mais moom, hannde moom, concert moom Dakar moom, sa felti waɗ ɗum, wakkilo quoi, jaltina haalis, mbaɗa live, comme noon jiiruɗa caggal ɗo ni quoi. Holko jogiɗa message aɗa wiya Bébé MC quoi? Bébé MC, mi sikkaani hannde taw min won message mbawmi wiide mo. Parce que Bébé MC kala ko foti waɗde pour min, omo wona heen en fait. Omo wona heen. Heddi ko artiste aji goɗɗi mbiyatmi yo ɓe ngon heen. Affaire o wonaa fijirde. Parce que en njii wonde mettunooɗo, wonde muusnooɗo. Ko Bébé njiiɗen. Nden on instant, ɗum woni enen fof, ɗum woni ko kaalden. Bébé ko fierté. Nden kanko njiiɗen, kanko daroto, kanko haɓoto, kanko haalata, kanko waɗata fof. Wadde heddiiɓe mbiyam tan ko yo ñembe Bébé en fait. Parce que mboɗo waɗa fodde makko kanko. Heddi ko noon, affaire o alaa puntondiral, alaa haydara. Affaire o ko liggey. Sa liggiima, yoɓa, sa liggaaki moom, o tammi waɗ. Koko wini rek, affaire o ko liggey, ko liggey. Merci encore, frère. Merci, merci. Parce que an e hoore ma ka ndanan quoi. Avec plaisir, vraiment. Merci beaucoup. Hip hop o ka darni ɗum. Gila ko ɓooyi, gila ko ɓooyi. Mbaɗa anndi fof nanaama, fof yiyaama, mais quand même, oɗon dari, oɗon darni. Merci. En tout cas, merci, mon bro. Merci beaucoup. On est très fiers de vous, bro. Merci encore. Yeah, merci encore une fois, mbaɗaama keɓe. Voilà, on est là en direct avec notre ami et frère Mawɗo Sizi. Alaaji. Ari, mon bro. Delloo ziar, delloo ziar, mon frère. Aɗa jam? Ça va, alhamdulillah, yetteral no feewi. Aɗa foofa yoɓaani? Wallahi, mi foofa yoɓaani. Amal jàmm, bro. Jaajëf, jaajëf. Kii mooy Sizi, un acteur culturel, l'homme incontournable. Voilà, to hip hop pulaar noddi, so culture noddi min njiyan mo. Voilà, hol rôle mo jouɗa hannde walla holko mbaɗɗa représenté? Bon, déjà, ko weltaare mawnde. Min, que je viens, je suis là en tant que directeur artistique et aussi responsable plateau o. Donc, kala ko woni e plateau o, régie plateau o, ko min woni responsable o. Et aussi en tant que chargé de communication et événement o. Waaw, comment s'est passé les préparatifs, surtout concert o? Bon, préparatif uji, ça va, parce que déjà Bébé MC ko artiste belɗo liggodaade, ko artiste mo ngannduɗaa hoore ma omo heɗo conseil aji, omo heɗo suggestion aji. Kala ko ngannduɗaa hoore ma aussi miijooli ɗi, omo genre omo heɗo quoi, il est à l'écoute du staff, il est à l'écoute de toute l'équipe. Ɗum tagi ko artiste belɗo liggodaade quoi, gila e départ min jooɗiima, gooto fof addi miijo mum, stratégie ji ɗi njaltina, plan ji ɗi njaltina. Après, voilà quoi. Donc, préparatif uji moom mettaani quoi, franchement. Ko change de miijooji rek wonno quoi. Et surtout, que représente ce concert pour Bébé MC? Ngannduɗaa hoore ma concert 100% live. Ko ngannduɗaa hoore ma, en keewaani ɗum yiide. Bon, ko représente ce concert pour Bébé MC? Bon, artiste moom, artiste, déjà, pour daña reconnaissance, il faut avoir les capacités de jouer de live quoi. Parce que hannde live ɗum tattara, ɗum hokkata artiste wonde complet. Complet, voilà. Donc, so a yi artiste joue live, prestation mum rewi laawol, waɗat étape baɗɗo important e carrière mum, parce que ittat ɗum niveau A, nawa ɗum niveau B. Donc, du coup, live, c'est du sérieux, ko liggey, ko moyen, ko investissement. Donc, so artiste ummaniima pour waɗde ɗum, ko waɗde ɗum félicité, ko waɗde ɗum encouragé, et ko aussi wallude ɗum aussi, ha waawa ɗum waɗde dans les meilleures conditions quoi. Parce que live moom, franchement, ko live tagi wiyeede artiste quoi. Voilà. Ah, so tawii aɗa joginoo message mo mbaɗta lancé surtout à nos artistes. Voilà, so tawii ɓe mbaɗa ɗo concert ji, mbaɗa men 100% live, ko hol message wonata quoi? Bon, déjà, musique ko liggey, il faut prendre ça au sérieux. So tawii a ƴetti décision waɗde musique, il faut déjà mbaɗa heen tous les moyens possibles. Moyen possible noon wonaa haalis tan, non, non, ko arde ƴeewde recherche, ko ɓattaade yimɓe anndanɓe ɗum, ko aussi ƴeewoyde ganndal mum, haa janngo e jam, so a yiɗi yettaade ɗo en to Bébé yetti ɗo, taw prérogative uji ɗi fof nan ɗo quoi. Donc déjà ko liggey rek, pour min, so a jaggiri ɗum ko liggey tan, tu vas faire. Fof nan ɗo, ko hip hop tan. Mawɗo Baya. Parce que il faut jollo seeɗa quoi. Ardara, ardara. Mi salminiima. Dañi ɗum, filme ma caméra jippine. Ɗum ko hip hop tan dañi ɗum quoi. 100 jeunes. 100 jeunes yimɓe njooɗo njewta. Waaw, merci encore une fois. On est là avec notre frère, min jali, min jali ko heen jeyaa ko hip hop, ko hip hop. Baya, mi salminiima. Eyi, Mister Lambalo, mi salminiima, salminaama, juuraama. J'espère que ene jam quoi. Ça va, alhamdulillah, alhamdulillah. Tampere. En njetta Allah no feewi. Alhamdulillah. Bon, no, ko mawɗo ko njogiɗaa kadi haala e jammo surtout? Bon, jammo kam, ko fotnoo waɗeede fof waɗaama. Heddi ko yimɓe notto. Bon, Bébé MC ko phénomène vraiment. Donc yimɓe fof ne nganndi talent makko. Ɗum hay gooto watta ɗum natable quoi. Donc talent mo jogii o yimɓe fof ne nganndi ɗum. Hannde noon c'est une fête. Ko fête de hip hop pulaar mo nganndanɗaa. Vraiment, kono woni première fois mo waɗa concert makko e nder Dakar. Donc yora, voilà, ko live. En même temps ko vraiment ko mo holliti fof quoi. Donc c'est une première et puis vraiment ko fotnoo waɗeede fof waɗaama pour ko waɗa réussite. Te yimɓe fof nganndi Bébé MC c'est une bête de scène, mi heewi haalde ɗum. Donc kala jiɗɗo spectacle, kala jiɗɗo ɗum ɗo yo ara yeewa. Kala luppuɗo janngo hay gooto haalanta ɗum. Pourtant hay ɗum ko fotaani waɗeede quoi. Kala luppuɗo foti tan ko nande concert o. Ko ɗum tan foti, ɗum tan foti wonde. Donc eɗen noddi banndiraaɓe fof ngara. Bon, et puis eɗen noddi aussi les partenaires. C'est très important parce que oɗo message mbiɗa yiɗa ɗum yimɓe waɗde lancé ɗum ɗo. Parce que enen, on a des jeunes petits talents. Mais ko sa ƴeewi ko staff uji maɓɓe mbaɗata genre initiative ɗi ɗon. Te ɗum ɗo yimɓe fof ne nganndi c'est très lourd. Financièrement c'est très lourd. Minen hamin nganndi ɗum, on a organisé des événements mbaɗi ni hen. Mais on n'a pas de partenaire. Donc eɗen nodda vraiment ko banndiraaɓe fulɓe, joom entreprise aji, jogiiɓe ngannduɗaa ɗum no ngara mballa ɗiɗo zone uji. Donc ngartama tan woni wonen hen. Kala mbaɗɗo hen investir ɗum ɗo, pertata parce que zone uji yimɓe ne notto ɗumen. Hannde eɗen mbaɗa des événements ngannduɗaa des grandes salles, mais eɗen kebbini ɗum. Te eɗen njii hannde artiste aji mawɗi nan ɗo, cuusa waɗde ɗo Doudou Seck. Donc sa yii eɗen mbaɗa initiative ɗon, c'est parce que toute une équipe nen hen. Donc hannde zone uji men, banngal organisation, eɗen jogii zone uji men partout ngannduɗaa en mbawi non ɗo. Côté événementiel, heewɓe nan ɗo hen. Côté communication, heewɓe nan ɗo hen. Donc eɗen jogii artiste, eɗen jogii talent, so puusama ɗo ɓe njahan. Donc on fait appel à tous les partenaires, yo ɓe ngar ɓe mballa mouvement hip hop pulaar o, ɓe ngar ɓe mballa zone uji ɗi, parce que ɗum nawra leñol yeeso. Vraiment, vraiment, vraiment quoi. Holko jogiɗaa mo, bon, quelques messages à passer surtout à Bébé MC? Holko Bon, Bébé MC, ɓooyi haalande mo ɗum. Bébé MC, hamon e laawol makko, très sincèrement. Donc o wiyata tan ko yo ɓeydo. Yo ɓeydo. Ko heddi ko, ko structuration. Jooni mum wasa haadde tan e local walla national. Donc ɗum ɗo, ça peut lui lancer loin. Ça fait partie de nganndanɗaa koye nganndanɗaa kene waawi nawde mo. Parce que so jouama live hannde, avec les images là, il peut avoir beaucoup de retombées. Donc ko heddi ko joomum yo waɗ gestu tan, hankadin waɗa visé aussi à l'international. Par artiste woto haat tan to ngonɗaa ɗo. Ya visé à l'international, visé dans des festivals, affaire uji ɗon, ko ɗum tagata nokku ma valeur. Parce que aɗa waawi wonde ɗo tawi yimɓe nganndaa valeur ma, alors sa yehi nokku goɗɗo, joomum en mbaawi fodde affaire uji ɗon. Donc il faut que les artistes structurent, il faut que les artistes mbaɗa recherche aji, njaha à travers des festivals, mbaɗa déposer des demandes. Mbasa fadde, mbaɗa déposer demande, haa hel ko tawma hen, hankadi mbatta waɗ voyagé, mbatta ñaamde hen, nganndanɗaa ɗum, parce que ils ont le talent, il est temps aussi que ɓe ñaama hen kamɓe ne. Ah, merci mon frère. Merci beaucoup. On est très fiers, bro. On est très fiers de vous. Merci. Voilà, for real, for real, on mbaɗaama keɓe, on mbeltanaama doole encore une fois. On est là avec notre ami et frère, Papa. Assalamu aleykum. Papa série de Pete. Pete Jeeri. Mi salminiima, Papa. Yeah, mi salmitiima, mon frère. Ça va, aɗa selli, j'espère que tout se passe bien. A waɗaama ziar no feewi, no feewi. Dello ziar, dello ziar, dello ziar. Bon, o ko ndaanaan, o Basiki, o mi waɗataama mo présenté, eɗen nganndi ko acteur culturel. Bon, hip hop pulaar, culture pulaar to noddi fof en njiyam o quoi, vraiment. Papa, bon, hol rôle hannde mo jouɗa e concert o, vraiment, holko mbaɗɗa hannde représenté e concert o quoi? Bon, comme no njiiruɗaa ɗum ni, comme no rôle no waaji ɓe ƴettirde ɗum gooto e fof, bon, pratiquement emin e régie o, e direction artistique aussi, prestation e concert o quoi, côté Bébé MC quoi, kono min e régie générale événement o. Donc gila quelque temps minen liggo heen quoi. Yeah. Pour an, que représente cette concert pour Bébé MC quoi? Bon, pour Bébé MC et pour hip hop pulaar en général, surtout, je dirais pas Bébé MC parce que ko défi mo ngannduɗaa ko défi enen fof. Salle uji ken fotɓe wowde ɗum, espace uji mbaɗi ken fotɓe wowde ɗum. Te waaji ɓe kolliri aussi, eɗen jogii on potentiel, eɗen jogii oɗon talent, oɗon nan ɗo en fait. Donc en dehors de Bébé MC, Bébé MC ko ɗum ɗo ko goo, mais mo wattoy ɗum quoi, mo wattoy quoi, mais ça représente beaucoup en fait. Parce que ƴettude espace mbaɗo ni mo ngannduɗaa ko Sorano, wona yimɓe fof cuusata ɗum sonngo. Donc opportunité makko pour kanko aussi, o wawa waɗde botte frontière uji, o waɗa installé musique makko, o hollir aussi talent makko à l'international et surtout dans la sous-région. Et surtout concert 100% live quoi. Et surtout concert 100% live, c'est ko affaire ji ngannduɗaa no foti woweede, te artiste uji men aussi en njii depuis quelque temps eɓene e oɗon dynamique quoi. Donc ko événement pour hip hop pulaar déjà. Ko hip hop pulaar hollirta hoore mum ko eɗen mbaawi ɗum quoi en fait. Et c'est possible parce que eɗen jogii potentialité o fof nan ɗo en fait. Gila e régisseur uji, gila e communicateur uji, gila e waaji ɓe fof eɓen ɗo quoi. Donc wona affaire beɓɗo, vraiment chapeau à Def Prod. Kaw Ceerno en, waaji ɓe Jibril en, Sisi en, donc ɓe mbaɗi heen tout le possible pour affaire wawa daraade quoi. Voilà, mi yiɗa jaggude ma 100%, mbaɗa anndi temps o weeɓaani quoi, aɗa haaɓe aja bro, merci beaucoup, jaaraama. E voilà, en dutto ɗo e mawɗo Boum Free, kala mo ndaari men anndi ko vrai hip hopeur, gila dow haa les, hein. Sa yam nan gorko, tigi, tigi. Sa yam nan, a yiyat hip hop, par force a calculat hip hop. Ah, holno njiiruɗa jamma o quoi? Jamma o nice, welat, wulat, kadi waya no nokos ni. Mi wi noon, parce que ɗum ɗo yimɓe fof panno ɗum. Concert BBMC, wona BBMC yiɗi concert o de, wona Boum Free yiɗi concert o de. Ko aduna fof sohli concert BBMC. Te so pari, ɗo ɓenni ko Grand Théâtre min mbaɗata. So min pari min njaha France, hay ɓi fii yimmo jeeya toon. A faami? Voilà. So pari ko heddi ko en, affaire o hannde min dajji tan dayi mum. Ɗum ko déjà dajji. Ya, kottu yimmo. O woni ko moƴƴude matériel kam, machallah. Ar ka mi hokkuma mbaɗa troisième femme. Non, moteur o moƴƴani en. Wala mbaɗa anndi ko mbawɓe min. Wala yitere ronta ko anndi ko ƴere hoore. Donc noon ko hip hop dëgg, dëgg, dëgg. Kadi ɗum ɗo hannde, alhamdulillahi rabbil alamin. So rap pulaar yehi hannde haa yettiima ɗo en, haa partout hannde on njii hannde no wayi wona. Oɗon nganndi kam ɗum ɗo ko ɓenndata wela ko to fasi uurat. Oɗon nganndi kam ɗum ɗo uuri te waaji ɓe fof nene njinnga nene ngara te BBMC wona rapport mo ngannduɗaa wona kecce. Ko artiste mo ngannduɗaa ko Allah tan addani en haa yetti, ko yimata ko ene waɗi sens, ko waɗata ko ene waɗi sens, omo jogii respect, omo jogii needi, parce que minen wona wuya wuya, wona rapport fof yaltinata min. Oɗon ne kadi on mbeltanaama no feewi, oɗon jaggi heen. On mbiyaama yo mbaɗe chaîne uji ɓeɗo he abonné. Rap Pulaar Innovation quoi. Voilà, Rap Pulaar Innovation. Mbaɗen heen ndey abonné, on mbaawa waɗde heen abonné. Ko tiiɗa waɗde abonné. Hay mo woowi yimmo tiiɗaani heen. Hol message mo jogiɗa aɗa waɗa lancé BBMC quoi? BBMC yo tinno rek, yo tinno, o annda hannde yimɓe fof nene caggal makko, fulɓe fof nene caggal makko, wiyata ɗon, wiyata ɗon, yo ɓeydo tinnaade, o ɓeydo gomde hoore makko, o ɓeydo tinnaade. Wonde yimɓe hannde ni njiɗi mo, ene korsi mo, parce que weeɓaani ko mbaɗɗa fof, yimɓe keɗo, hannde mbaɗa organisé huunde kadi yimɓe ngoppa ɗum ɗo mumen fof, ngara ndewa heen. O tinno o liggo, so liggaaki, mi rofondira e makko, aduna fof annda rofondira. Merci ma bro, annden ka ndanana, vraiment aɗan jaggi e a yiyam tan, a yii hip hop wona? Wallahi, ka vrai hip hop, non, ka vrai hip hop. A yii ɗo mbala. Ka vrai hip hop. A yii ɗo yela. Ay, jiɗa ɗo ko hip hop. Non, ko woni hip hop o, ko hip hop tan woni quoi, vraiment. En tout cas dal, o ko gayan mo ngannduɗaa hoore ma, omo darini hip hop pulaar, omo darini culture o quoi. Yo Allah naw onon e affaire o fof yeeso, inchallah rabbi, ha yetto won nokkuji. Mbaɗe heen abonné, mbaɗon tout e fof. Respect, respect, ndaraan an ka moƴƴo. An hajji ɗo mo yii hip hop. Merci, ko an wayi noon.